BBMC kullo si kul bila ku dem ngala me NOFURU ma me pamira dum hakkille billah Nanggu Mi Nangga Allah tagi hunde fo ko hubarnan ko wona kuran ta andina foore gandal kon jangde yoni mo burana ko yodi ma softu mawna wat fertan ne njula nedden damno wonde vie yaso aduna taw balde njurani dañal wona kalis wasde ko wasde hakkille pourta milio ko kayit me kanyum budi de de gilli miliya so tal janna braji uddirden deme nedden damino e neddo mo damin daw damini koy geno mawna wattu hakkille ko hesdi wontere teke aduna non yahar ken waylo estatilum timo tagge o tagi wonden koy aduna keso himbe natti kerse gorko addirdo debbo force bin jinneji meedum burti bindi cerno maw bi fitande e leydi belatama ko nando mayi iblis ko neddo jenge men serta e wondu ma Allah walla jango mayi wonden do koy aduna keso tampin men do ko jawdi mamirane fiya vocal wastablom ti lowdi burani wona école lam waja ko no almuɓe gurdi on fof ne holla doole ɗum tagi jidum nen lurdi paasidagal no sare leydi kiram ɓuuri hewde homno hoore heewir leeɓi neɗɗo farniro no yoodi est ce que jarayli holmo yeeɓi aɗa yiya ɓurɗam martaba taw mayde fii ɗum e leydi mi namdi ko miijo ma hen ɓeydi sa faami yankino sa ɓeydan dinima ala wora mankino tiɓe aduna tampino sa faami tellino hoorema wora montino kono ɗo mo konnguɗa e ɓernde muɗum gilli wiyanma ko enterré imagine so tawi ñiwo heeƴe kufol yertere ɗo foti famde wona gilli mere wonti intérêt début o ko beelam sakkere woppuma e mettere ay ko yinma ko nene so mbaali yiɓiyum meena neɗɗo fina accuma elle hen gilli meeɗa wiyan ya nanggu heddi ko mere ko wona gilli nene reeno debbo so feliri ɗaccudemo yejjirat an hay to jeyɗa neɗɗo ko hakkille monam andu wona mbaadi Allah tagui bani adama me ƴewno yimɓe mbaadi nafa wona hakkille joom hakkille firtara aadi andu joguiɗo needi on sifortene yooɗi kurka nene ko sagara caggiri baaba rutti wokkinede saggini ko jeere Allah heran dogara sokki gowri muñi ñaande wadde liggey yoɓere hewani fuɗɗira to weeli or heppen arsugo ma mugga mbiya ene leeli ma darnu koyɗe dañal ne leeli kono so finima on pottu so nangue fulima andu weeri dañal tawan ma kaɗa dari muñal wontan ma wari hanke hongi waalo jeeri handayi tampere jeeri so toɓani yiyata beeli so yoɓani ko ndiyam deeli wattinto koye muñal ɗam gal so meman sukara tinta ko weeli kono wona kalis tan woni ngalu aɗa yiya hoɓe aduna e tawɓe jiirayi hunde mi hokkuma seeɗa tan e yaru milliardaire nen leeli obira sellani wawa hay ñamde mo Allah hokki kalis hokki ɗum oro hokka ɗum ɓernde lamde wonde ɗo na foti famde ko ɓooyi dogde fo ma daro wattu hakkille ma e babou rahmadi guene woni lamɗo aduna e yimɓe mum a yiyat ɓe ne keeɗoma ɓe gane tardini gueɗe ma en moi neɗɗo wino yinma kono yiɗaɗo mbeelu ma gubbaɗe ene maayi holko wondi ɗum e feede moi wadde ñaago jamme cellal soɓe cellal no saɗi sa anda ɗum namdo ñawɗo honno ɓanndu waɗi hayso semorani nena mawɗum dañal ko paɗe oye tudde fof ma mende taƴi leydi moɗi baade ski ille wona hankirantoɓi iblis nangurma koye koyɗe hande nen ɓurta juuɗe bakkuruji ma ne powe hoore bonande ma ne hoyno duule on fiftu moƴƴere Allah ɓaade ka julɗare juuɗa debbo ɓurno yidde laaɓal hande kañum yaɓɓe tuure e nder hen mi jaabo namdal ma mbiyo so mbiɗe mandila min ko fambiyammi to gorko moɗen soofe suwaɓe min ko ɗen coofe mandilanmi kono alhamdulillah mi bontaɓare conseil ne takko charam fansi jam mo ɓuurmi horsinde ɓe ɓurɓe horsinde ɓe aussi ɓen mbawarde concert am ɓe BMC pullo si cool bila cool ɗiw dokkare